bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala eɗen goni ɗo e wuro lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott legal men Mendes e mo qata elmina hande ko le 19 octobre 2024 eɗen goni ɗo e galle ceerno Ahmad Ba gandiraɗo almudo bewɗo no adori wadde kala hitande yuɓɓinde jamma jibinede annabi sallallahu alaihi wasallam dendagal wuro ngo walla dendagal guure takkiɗe Nouakchott Nouadhibou ha Zouairat almuɓe gummima bang yo bang gam arde mawninde oɗo jamma annabi sallallahu alaihi wasallam e nde ɗo hitande ala no batten so wona naaten nder tantoto gam yettade seremɓe ɓe goto foof innito eɗo ummi tawi ko onon jiyanta koye moɗon bi isnillahi taala hande jamma o fa tabarakallah machallahu notima inde muɗum saabu ko jamma rasulullahi sallallahu alih w sallam ɗum noon naaten nder bi isnillahi taala wa awadamu bidubihi wannuru yaghsha شاءت وراثته آتاه ختم المينا رحمن bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗen kuccidirɗo e ceerno Ibrahima Sall ko goto e almameɓe zatar holno jiiruɗa oɗo jamma annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo ete Mendes gonɗen e oɗo jamma holno jiiruɗa dental ngal holno jiiruɗa jamma o e sifaji ɗi e jimi ɗi fa tabarakallah machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Makky Keita a salminama juurama ñagama duwaw nandama duwaw sikki ala kadi alhamdulillah gara ɗo tan ko rendude e musidɗo meɗen ceerno almudo bewɗo walla mbiyen Amadou Ba fa tabarakallahu e arde kadi e notade kadi e noddago annabi sallllahu alayhi wa sallam nde tawno kadi fa tabarakallahu garɗen ko rewde Allah waɗi wiide garɗen ko rewde Allah no ma Ablaye Sow no wirni da'ni wa madha al Mustafa habibi rabbi zil wafa al mu'tami li shurafa fa ya lahu min qahiri fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu sa'adatun wa zikruhu ziyadatun ya fawza hibbi dhakiri wallahi ko gonno daw garɗen fa madhuhu ibadatun garɗen kon hettade annabi sallllahu alayhi wa sallam ene mante ɗum noon garɗen ko rewde Allah wa hubbuhu sa'adatun garɗen kadi ko notare ko yidde annabi sallllahu alih w sallam tawno yidde annabi sallah sallam ko malal wa zicruhu ziyadatun jangtade mde ko ɓeydare ɗum noon waɗi garɗen enen ko ɓeydare e rendude ko tabarakallahu e musidɓe meɗen almuɓe bewɗe ɓeydare ɗum noon ceerno Ibrahima Allah jarama a jarama mbiɗa wo zicruhu ziyadatun jangtade annabi sallah sallam ko ɓeydare ko nden ɗum woni ko garɗen ƴewde ɗum noon fa tabarakallah machallah yo Allah rokki en dendagal ko naftateɗo ko yo Allah yoɓe moƴƴere bi amin machallah وما قلت قول السد في جر الشاري لقد قال تصويب الثور في قبري عمدت إليه إذ له الحول والقرار شرن الشيخ حياتي وجاي صلى الله عليه وسلم ذكر المجامد وقدري وربي ذكر فضل محمد وليهبه قبل ɗo ete Mendes gam notaɗa ceerno almudo bewɗo holno jiiruɗa oɗo jamma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min gari hawrude e jamma mawlidun nabi rasulu sallllahu alayhi wa sallam kadine ko jamma weltare no fewi no fewi min gimmima ha Sénégal ewa min gari Allah waɗi min kawri hen alay saago min gara kadine almudo bewɗo ko musidɗo gonɗaɗo annene a weltanama no fewi nde wonnoon so tawi neɗɗo tawimama e jamma mawlidun nabi sallallahu alih w sallam so wima ya ar kala hen a anata ko kalɗa ko weltare waɗi min joɗade ɗo guila min gari min ɗanaki ko waɗi ɗum ko jamma mawlidun nabi sallallahu alih w sallam hamin ñaagui hen nde Allah waɗata yimɓe battane moƴƴe e barke moƴƴe e cellal e kisal e udditare e yajede nde Allah dandata yimɓe bono cheydan e musibe e bono kunul e guite e feere anɗe hamin ñaagini almudo bewɗo moƴƴere e jamma udditare konkone e yajede nde wonnoon jomiraɗo subhanahu wa taala ene woodi ko waɗi ene woodi ko dañi
no dañi o dañi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wadden enen sen dañi mawlidu nabi sallah sallam ne waɗe ken julɓe enen farnori mana no didorno julde wadden en beltanto mawlidu almudo bewɗo way machallah toon ko ɗum min gari baba min beltima no fewi e konngol ma beele ko ngol ɗo gotol meeɗa arde oɗo jamma ko ngol ɗo min mi arde ɗo e nder Nouakchott kadi mi yejjitta hono jatigam woni ceerno Mouhamadoul Hamidou kamɓe mbiyata ceerno ña koye muɗum jeppimi wadde yama so jamma o timmi walla yama so jamma o yonti min gara min kawle e mawlidu nabi sallallah alih w sallam hamin beltini almudo bewɗo no fewi nde wonnoon wona hunde wemde ewa aɗa jogui jawɗi maɗa dañi to poɗɗa nannude ene wayno leydi kono so tawi tan aɗa wi aɗa nanna ɗum e mawninde rasoul sallallah alih w sallam dañat tan notiɗem waddene ɓen yiɗɓe rasoul sallallah alih w sallam ñagonɗen ɓe moƴƴere waddene ko jooɗiɗen walla ko dariɗen eɗen manta rasoulu ko foof yo Allah jomiraɗo subahanahu wa taala jabonin ɗum mi weltinima yo Allah yo moƴƴere mbima kadi bisimilla ma e leydi Mourtada saabu min gandi darde ma e leñol ngol darde ma kadi e lawol Cheikh Ahmad Tidiane darde ma e almudagal emin mbima bisimilla ma e Nouakchott ɗum noon yo Allah rokken wattude kadi mo woni bisimillahi taala kadi mi weltima no fewi nde wonnoon ko jomiraɗo subahanahu wa taala adi halde ɗum konko wi man amila salihan fali nafsihi wa man asafa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid neɗɗo kala ko golluɗa e aduna ko ɗum woni ko keɓata sa golli moƴƴere ko ɗum woni ko keɓata sa golli bonande ko ɗum keɓata waddene almudo bewɗo so tawi ene nodda ene mawnina rasoul sallah alih w sallam sen gari waddene hoto kumpoɗen walla hoto cikken eɗen keeɓa goɗɗum so wona jomiraɗo subahanahu wa taala alhamdulillah mi weltinimama ceerno Mouhamadou Makki a jarama jarama Seydou Mbaye jarama ceernajo indema e yettodema holto kadi ɗo gummiɗa e nokkuji meɗen gam arde hawrude oɗo jamma eyyi oɗo ko musidɗo ma wiyete ko Abou Wadda jaakoto diwan men Jomonde walla mbiyaɗo wuuro Bayal ko gawlo annabi sallllahu alayhi wa sallam ko jiɗɗo rasoul sallallah alih w sallam ko almudo cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu almudo bewɗo ko musidɗo no feewi e oɗo jamma e barke joom jamma o e onon kadi arɓe kadi tawtorede oɗo jamma o yo Allah hokkum barke joom jamma o ɗum noon min beltinima Allah e nelaɗo Allah min beltinima julɓe ɓe foof arɓe ɗo ɓe dendagal ɗo neɗɗo wawi ummade ene wawi ummorade foof min calmini ɗum salminago islam e dow indema e ganduɗa kadi annene ka musidɗo moƴƴo mo ganduɗa ko jiɗɗo men kadi ko kursinɗo men e ceerno Abou wona firade konngol ma holno jiiruɗa almudagal wuuro ngo no notori ni e jonde nde no sifori ni hol wasiya ma hen e almudagal ngal fodde dendagal ko notiɗo ko e jonde nde holno jiiruɗa e hol saɗa wasiyo almudagal ngal hol wasiyama mo dokkata faade almudagal ngal foof eyyi ko yettude Allah tan yettude mawɗo dental ngal woni ceerno Amadou Ba e onon kadi bandiraɓe arɓe ɓe foof min beltinima Allah min beltinima jonde almudagal noon ko hunde yonde saabu almudagal haydara dañani ko woni almudagal kala ko woni almudagal koye nder almudagal dañete ma daña almudagal mbawa yeɓede e wonde ceernagal ngal kono wonde almudo nde ɓuuri suude wonde ceernaɗo tawno wonde ceerno ne leeli kono wonde almude ɓuuri sadde ɗum noon yo Allah hokken wonde almude yo Allah kadi fande men almudagal yo Allah kadi hokken wattuno saama wuuri amin ya rabbi jonde ɗe e barke joom jonnaɗo joom jonde ɗe ɗumnen kadi yo Allah hokkude daranade din islam enen gowɗon daranade din islam ni yo Allah yo mon moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullahi a jarama Seydou Wadda yo Allah yo moƴƴere ko ngol ɗo gotol meɗa arde ngol lawol fuɗɗi walla a meɗino hawrude hen ngol ɗo lawol fuɗɗi ardimi hawrude hen ko yaɓandemi kadi to wuuro men ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala est ce que ko toon Allah joƴƴini men Allah addi men ɗo kadi hawrude oɗo jamma e almudo bewɗo ɗum nen calmini bandiraɓe ɓe foof e ceerno men ceerno Ibrahima Ly mo ganduɗa on jeeyi sababu ha ɗum ɗo foof wawi wonde e annene kadi fa machallah makki min beltini Allah amin beltanima e darnama islam fo amin jeerumaɗum assalamu aleykum ceerno Abou yo Allah yo moƴƴere ummadema ha Fass leydi Cheikh Ahmad Tidiane gara hawrude oɗo jamma wona hunde wemde ko Allah jogui jobbi yo Allah yo moƴƴere زبير رسول الله ساهباه إذ لقياه بركب الله جمالنا وصلي عليه وزينا أبانا أنا محمد مختار في الأقدام كفى زبير رسول الله ساهباه إذ لقياه بركب الله جمالنا وصلي